yettama mi yettiga mi yeltidi sanni donc ko ni rek wara wonde diko fils kelene diko fils on va faire les choses ensemble. Vous allez applaudir 2 fois comme ça. Papa. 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 Ça peut aller? Corona ni no gidam, corona ni no. Tout le monde. Corona ni no gidam, corona ni no. Giri, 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 giri. Denga koy. Denga jimi sur baba. On jarama. wa rahmatullah rendo fulbe en calmini goto kala inde mum e yettode muɗum en calmini bandiraɓe sehilaɓe en calmini kadi sehilaɓe e bandiraɓe no gowmi wiide ni hande noon amin do e nokku pulago amin do e nokku mo ganduɗa somi haali inde nde hay goto wiyata ɗo de wona pulago wonɗo amin kolda holko saabi amen arde ɗo henna ko jontaɗo mawɗo artiste mawɗo nanaɗo ganduɗo ko waɗata ko on woni holion on woni ndongo daaraji ndongo daaraji noon so wiyama ndongo daaraji oɗon gandi o yaata goto o gollirta goto sabu waɗi sababu amin tawi ɗo en artiste kadi mawɗo mo ganduɗa machallah ummima ha to Burkina ari ɗo e leydi Sénégal rien que pour assister festival Fuladu e nder ɗum ɗon noon haɗa kam waɗde on présenté on woni holion machallah ko weltare tan ko weltare e arde ɗo henna e Kolda e aussi kadi min jabbama min teddinama kadi machallah min tawi ɗo kadi pulago min tawi ɗo kadi fulɓe donc noon somi yi kadi pullo ummima ha Burkina ari ha ɗo henna alay saago Full TV ni jetta micro mum namdomo holko woni oɗon sababu on noon wiyete ko Dicko Fils wona mo ganduɗa koko présenté e renno ngo artiste de renommée international ganduɗo ko waɗata ko bawɗo ko waɗata ko machallah Dicko a salminama no fewi a juurama a weltanama ha woni gonga. Assalamu aleykum sakiraɓam, salamu aleykum suudu baba e salamu aleykum sakiraɓam fuu wonde Casamance Fuladu le ngallu Kolda mi weltiki sanni min won Dicko Fils
voilà jimo fulfulde Burkina Faso jami mais min wakkati fu mi haalna yimɓe mi wi mi Burkina Faso mi jeeyaka Burkina Faso tan par ce que mi jeeyato fulɓe gon fuule adunaaru to ni jeeyami donc hannde mi yettiki Kolda ɗo sababu e miña gorko donga daraji miɗe barkina mo mi weltini sanne o yettama machallah. Ceerno Dicko holko woni relation ma an e ndongo daaraji ɗum woni première question holko woni relation ma an e ndongo daaraji? bon relation amin ke relation finatawa relation finatawa fulɓe e par ce que o pullo mi pullo e o miña anno fay so musique wala no ndonga daaraji enen jeydi inna goto baba goto voilà sabi no yimɓe haalanteni ɓi fulɓe fo pullo fo inna goto baba goto donc min sababu adunaro sababu e mawnan gorko won Wagadugu toon sababu makko ni sita min donga dare en jiidi quoi voilà donc ok min nani relation makko kanko e ndongo daaraji hande ari umima Burkina a ari Sénégal holno jiiruɗa Sénégal et surtout région de Kolda holno jiiruɗa ɗum nde garda nde holko on ma frappé? bon Sénégal Burkina Faso fou en gotono de e sabi miɗe wowi warde no Sénégal mais Fouta toro toon ni voilà mais sababu e donga hande mi wari e Fuladu bon jottimi min ke laati ko ono mi iwa e Burkina Faso feewi par ce que ko jiɗimi fuu mi heɓan quoi voilà donc mi yetti sanni mi welti sanni sabi fulfulde ni haalte ɗo voilà ɓernam weli fa woɗi quoi machallah. Ndongo no wiyete kadi Dicko a ari Sénégal a umima Burkina pulagu e nder Burkina haɗa kam artude e Sénégal en duttoto Burkina pulagu e nder Burkina est ce que ne dañi toon doole par ce que sen jeewi e leeko langue national o wona fulfulde donc noon pulagu e nder Burkina est ce que ne dañi toon doole e est ce que ne haale toon comme il faut? bon pulagu wana ala haale Burkina par ce que fulfulde won deuxième place voilà e Burkina Faso toon e ana haala par ce que fulɓe ana partout voilà fulɓe wakkat ɓe joodi nokkuji fuu voilà ko fulɓe ana jogii sembe par ce que ɗum ni min kalte so miɗen jiɗi fa fulɓe heɓa sembe le adunaru o fuu sina fulɓe ɗum tinna ɓe kokodiren juuɗe voilà sen kokkiɗi juuɗe tan e fulɓe heɓa sembe le adunaru fuu so wona ɗum fulfulde ana haala Burkina Faso fa wooɗa pullo nani partout fulɓe geggat fulɓe kala to jaaɗa e rendo duude baba adama tawɗon mbi pullo donc noon joguiɗen ko culture mo ganduɗa baddo russe joguiɗen ko culture mo ganduɗa à la frontière donc je pense que ko weltare yiide Dicko ummade kadi Burkina arde Sénégal mboɗo softi kadi e ko jewteɗen may mako Dicko hande hanki a jouyi e nder festival o machallah a yi yimɓe ɓe fof mbaɗi apprécié holno jiiruɗa festival o e hoore mum e ko jouɗa ko e to sakkitiɗo? bon mi weltike festival o sabi e jimoɓe fulɓe jimoɓe fuu wonɓe le Fouta wonɓe le mo Fouta wonɓe le Gambie wonɓe ɓe le Guinée par ce que wona Fuladu tan wonno hanki toon voilà sukaɓe jimoɓe ɓe iwi partout ɓe garti voilà min mi weltiki ɗum sanni sabi golle ko ndongo waɗi o ɗum golle o hawrtina yimɓe fuu holla yimɓe fuu en gotono voilà donc ɗum welti kan sanni voilà min hoore mi waɗi concert to mi bomi yi yimɓe yimi e an wari bomi e an voilà ɓerdam weli fa wooɗi min du miɗe ko mbawi miɗe ñaaga Allah ni voilà Allah bawɗo o ko sembe e festival o hitande fuu so Allah jaaɓi fuu wona Burkina Faso tan warate artiste iwan Niger iwan Cameroun iwan Nigéria fuu ɓe ngara le festival o inchallah. A yebbe question par ce que ɗon panomi
hande dikko o wattake présenté e rendo pular est ce que amin mbawi fadde ko yiyaɗo henno ko hanki waɗe to Burkina Faso est ce que amin mbawi fadde hande dikko waɗa festival mo ganduɗa ko wayno ndongo daaraji ummote ɗo hen ara Burkina fulfulɓe Burkina kadi yiya anda ko pulago fof jiiɗi yummo jiiɗi Baba. ɗum ke wajibino par ce que min mbiɗa joguino festival festival Soudou Baba. Voilà, donc déjà la semaine prochaine, du 24 au 27 février, la 4e édition. Voilà, festival artiste Iwan Noku Ifu Ngara. Voilà, festival Ngara, exposition culturelle, Finatawa Fulbe, et Minkola Fulbe, no Fulbe Wurri, no Alla Okeri, Daula et Fulbe, Polaku. Voilà, so Alla Jabi, Hika, Yotiki déjà, mais Golle Jana, voilà, Ngara préparé concert, tournée du Sénégal, tout so Alla Jabi. Donc daaraji warant inchallah kanko e staff makko fu inchallah holko woni komin namdakima taw aɗa yinno haalde ɗum par ce que hande amine Full TV et puis inchallah ra festival ni Burkina o Full TV arat inchallah holko jinnoɗa haalde taw mi namdakima ɗum e émission mi wino mi holla yimɓe fof sabi aduna ro fu ko Allah muñini waɗte quoi. Voilà, ko Allah muñini waɗte festival o min fu min jii gasi yimɓe jalti fa heewi ɗum ni won objectif c'était de pouvoir réaliser le festival. Voilà, festival o waɗama et puis mi waɗan encourager mon jeune frère, voilà, tinnani ta ƴeewa ni à gauche ni à droite ɓama golle makko par ce que ɓerde makko ni waɗi créer festival o. Voilà, mi salminamo kanko staff makko fu. Voilà, parce que kanko tan e hoore makko wawa yimɓe golluɗuɓe ɓe makko miɗa salmina ɓe fof sabi kamin min gari ɗo basi fof eway min. Voilà, donc fay hande miɗa salmina yimɓe Casamance, yimɓe Fuladu, miɗa salmina yimɓe Sénégal fou ɓe yettama. mais diko est ce que aɗa andi nokku biyeteɗo Fouta e nder Sénégal par ce que Fouta ɗo ko capital fulɓe woni Fuladu kono sa yalti capital fulɓe ɗo Fuladu ɗo sa naati ko wayno Matam, Podor, région de Saint-Louis e Bakel ɗon fof ko fulɓe woni ɗon, fulɓe fulaɓe lamda, fulɓe kadi anduɓe koye mumen, fulɓe kadi wawɓe teddungal. est ce que a piɓi tan arde Sénégal yaade jillu natde ɗiɗon nokkuji fof par ce que aɗa yiiɗa toon no feewi? Bon, c'est la première fois que miɗo waɗa Fuladu et miɗo wowi yaade Fouta Toro. Voilà, le festival Baba Mal, Podor. Voilà, mi waɗi invité toon jusqu'à 2 reprises. Voilà, ngari miɗo wowi waɗde festival, même le festival des arts nègres. Voilà, mi warno ɗo mi fiji wakkati fuu so Baba Mal ana jogui hero, omo jogui des grands événements, o waɗa ka invité. Voilà, mais c'est la première fois que miɗo wara Fuladu ɗo. Voilà. Donc en tout cas so Allah jaɓi fo miɗa yaltina cassette en kesso so yalti c'est mon 12e album. Voilà, so yalti tan so Allah jaɓi mi wara min jaati hoora mi wara 1 mois mi waɗa promotion e Sénégal fo so gasi fa woɗi so yimɓe yiɗi tan mi gaɗan tournée nationale inchallah. Machallah, 12 albums wona 12 morceaux 12 albums wona 12 titres. Cela veut dire que ko artiste mo ganduɗa golli boyi gollude kadi boyi hollude rendo fulɓe kadi ko woni culture fulɓe. Donc machallah.